إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رباوين يتدى الله تبارك وتعالى دوانو دين العالمين دين محمد صلى الله عليه وسلم ابن غور مأمنين ekala yutirbe baaw mabbe no moddiri ha dar ngangal daro ren serali den jokkitaade di do dar suuji meden e der de do deftere bi maana thalathatul usul Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala baaw be fenyinde Allahu tabaaraka wa ta'ala bay ونلين لعدو مكو محمد صلى الله عليه وسلم نلعدو وني اندر مكة بنود دي اوضو توحيد وني ووتن دي نقول الله تبارك وتعالى بنود دي اندر دون دو دو بسابو باو دون دون برو ارنا كاسماو جولدن انفرلا ادو مكة نلعدو صلى الله عليه وسلم بجول مكة اندر دو بتاتي baawdin don duubi tati kanyun nelaado sallallahu alayhi wa sallam be yamira ferugol be iwa makka be seeno madina ay be seeni ke madina ko don cerno be maaki do falam mastaqarra bil madinati bay nelaado sallallahu alayhi wa sallam be nyibi madina umira be yamira bi baqiyati shara'i al islami ko heddi ko nge shariaaji islam ding mithlu zakati wa nazakaw zakaw karamo ko be benno luto ndiri wana sheikh muhammad ibn salih al-uthaymeen rahimahullah be fenyini dinon yarli zakaw ko makka woni ko wadina ka ko madina zakaw aye je buy ari yewtude fi zakka tawa ko makka woni ko de jippi kono fensite de farla gol zakka on ko e jawle hon de zakka on farli ko hombe woni jonnetebe zakka ben ko embere jawdi hon di tande zakka de do aye je la shakka ko madina jippi ko madina woni nelaado sallallahu alaihi wasallam ko fuddi jantude zakka on ko ton kadi woni ko be fuddi imminde yahobe janta zakka on idan hay sitai zakka on farlama makka ka asli kono fensi tede tabintine farlugol zakka o ko madina woni ko tabiti wana non kadi korka kan ka do kadi ko madina woni ka ka farla wono andirde non baawo ferugol nelaado meden muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi maana ka hitande dimmere woni ko korka kan ka farla wana non hajjungun ko farla kadi ko madina ka hitande jeena ya bere baawo firugol nelaado meden muhammad sallallahu alaihi wasallam ajjumum farla ka hitande jeena ya bere
nelaado sallallahu alaihi wasallam be hajji ka hitande bi maana sappa bere wondon hajju goto woni ko be hajji bawo dum don Allah subhanahu wa ta'ala yettitibe wal jihad ko aranon kadi jihad yon kadi ko farla ko e der madina wal adhani ko aranon kadi noddi gongol kadi ko farla ko e der madina wanano wal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar yamir gol ko moji hada ko boni nyinna shari'a jidin haram wadi ko boni sariya o nyinnete hore makko dun do kadi ko madina amma makka nalado sallallahu alaihi wasallam ibe yamirayno ko moji ibe hadayno ko boni kono ari be ala dole tawata sitawi otigi lundike masalan wan waddo zina yopie madu yo rajme yardo bere yopie ma ko nandite dum haribe alaade do dole makka ko madina woni ko dum do tabintina dum do nonati e alamru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wa ghairi dhalika ko wonadi do min shara'il islam imorde shari'aji islam ni wana julde jama farle de julde jama len dum don ko der madina wana non piji buy kadi akhadha ala hada niladu sallallahu alayhi wa sallam be woni e dow dum do 10 sinina dubi sappo ido shariaji islam no farlede niladu sallallahu alayhi wa sallam be yottina dido shariaji e mofte mabbe den sallallahu alayhi wa sallam wa ba'daha bawdi do dubi sappoji tuwfiya niladu sallallahu alayhi wa sallam be fati sallallahu alayhi wa sallam wa bayna ladu sallallahu alayhi wa sallam be yuti odo hajju e ka hitande sappa bere Allah tabaarak wa ta'ala jippine odo aya e mabbe bi maana al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam deena be arti kambe ne ladu sallallahu alayhi wa sallam be fuddi nawnude ka sakkitorde ndudo lewru bi maana ndudo lewru safar be ngandi bi maana ko lewru dhul qa'da aw dhul hijja ndudo lewru donkin ko ndudo woni ko yutete ka hajju bay be yuti ka hajju be fuddi nawnude ka aranere lewru bi maana ka sakkitorde lewru jombente e ka sakkitorde lewru bi maana sabburdu faran wana non ne laado mede Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ontuma nde do nawnare satti e mabbe ha Allah tabaaraka wa ta'ala jittitibe e nde do tenere nyande sappo e go sappo e didi madun sappo e tati ndudo lewru bi maana sabbur du paranka hitande sappo e go abere bawo ferugol ne laado mede Muhammad sallallahu alayhi wa sallam idan e ko nanditi edun do e ciarnon be maki wa ba'daha bi maana bawdi do dubi sappo tufi ya salawatullahi wa salamuhu alayhi nalada sallallahu alayhi wa sallam be fati kono bawo be fataade wa dinuhu baqin dina nalado kan sallallahu alayhi wa sallama ko heddo toka wa hadha dinuhu ko dum do woni dina nalado kan sallallahu alayhi wa sallam ko ko sifana den do imorde noddugol faade tauhid noddugol faade sharia Allah tabaaraka wa ta'ala on ko dun do woni diina ne laado kan sallallahu alaihi wasallam ka do non ko ka heddoto ka fi ne laado sallallahu alaihi wasallam be faatike dun hollaali haray diina mabbe kan ka taji bal ka do diina ko heddoto ka la khayra mujjare ala illa dallal ummata alayhi si wona ne laado sallallahu alaihi wasallam be tindini mofte den e den do mojjere wala sharra bunika di ala illa haddaraha minhu si wona nelaado sallallahu alayhi wa sallam be rentini moftede nge on non bone wal khairu alladhi dalla alayhi mojjere de nelaado tindini den de do mofte mudum at tawhidu aranun dum ko wotindingol Allahu tabaaraku wa ta'ala ko du wadi dubi sappo arani di be noddi di min foppe mudum ko be noddi ko faade e wotindingol Allahu tabaaraku wa ta'ala wa jami'u ma yuhibbu Allahu wa yarda eden danangal ko Allahu tabaaraka wa ta'ala o yidi o wela ko dum do woni ko nelaado sallallahu alaihi wa sallam be noddi e mudum wa sharru alladhi haddara minhu bone mo nelaado sallallahu alaihi wa sallam rentini on e mudum
ashirku ko kafiru gole Allah tabaaraka wa ta'ala ko do wadi dido dubi sappo arani fo ko be noddu faade tawhid be rentina e odo shirku wa jami'u ma yakrahu Allah wa ya'ba e dendangal ko Allah tabaaraka wa ta'ala tagi kon bi mana anyi kon o sali e ko do wadi ne laa sallallahu alaihi wa sallam be faata ki si wona tawde Allah tabaaraka ta'ala bangini kala ko welata mo nela do bangina ni dum moftema be de o bangini Allah on bangini kala ko mettatamo nela do sallallahu alaihi wasallam be bangina ni dum moftema be de ko dum wadi bawo nela do sallallahu alaihi wasallam fejjinde hande kadi goddo wawata addude hunde o wi'a de do ko nabayde aljanna ma de do hunde ko dandayne yawgol yite o jabane dum don si wona harayno takkondire dalil ko wadi nela do sallallahu alaihi wasallam be iwalika hore leydi do si wona hari Allah tabaraka wa ta'ala timmina ni bidinaka wa bab'athahu Allah ila an-nasi kaffa Allah tabaraka wa ta'ala unil nilalo mede Muhammad sallallahu alayhi wa sallam edendana ngal yimbe be wa nilalo sallallahu alayhi wa sallam be makiri non kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithu ila an-nasi kaffatan Allah sallallahu alaihi wasallam be maki annaba be fejjuno ben ko be nuleteno ko yimbe mabbe ben amma mimmi nalama e dendanangal yimbe ben waftarada Allah ta'atahu ala jami'i thaqalain aljinni wal ins Allah tabaraka taala farli doftagol nelado sallallahu alaihi wasallam e dow dendanangal cedda ko e jirin didi bi maana jinnaaji din e yimbe ben Allah tabaraka taala farli doftagol nelado on tawina modo yidi dofto nelado ko fuyotagol nelado on ko ko waddi wano Allah tabaraka taala wiri non wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul dofte Allah on dofto don nelado makko wano wiri non kanko Allah tabaraka taala wa man yuti'u ar-rasul faqad ata'a Allah kala dofti don nelado haray doftike Allah tabaraka taala wa dalilu sede on ko holli ko wondema Allah woni nelado nge dow dendanangal tagore den jinnaaji din e yimbe ben qawluhu ta'ala Allah to don wi qul wi ya ayyuhan nasu kono yo yimbe inni nami rasulullah ko minelado Allah ilaikum e modon jami'an on dendangal o do aya holli wondema nelado sallallahu alaihi wasallam ko be nela ko e dendanangal tagore den wa akmalallahu bihi ad-din Allah on timminiri sabu nelado on kaado diina Allah on timminiri sabu nelado on kaado diina diina kan gila annabi adama alayhi salam ha feewdo nelado meden muhammad sallallahu alayhi wasallam kala nelado ardo no yottinde diina kan seeda seeda bay Allah tabaarak wa ta'ala woneli nelado meden muhammad sallallahu alayhi wasallam hande kadi o timminiri nelede nelaadon sallallahu alaihi wasallam adina makuka wa dalilu qawluhu ta'ala Allah to do wi al yawma hande akmaltu lakum dinakum mitimminani on dina modon kan wa atmamtu alaykum ni'mati mitimmini do modon neema ango wa raditu lakum al islam dinan mi weltorani ke on islam yonu dina modon Sheikh Salih Al Fawzan hafidhahu Allah ta'ala be addi do yewtere juutune e jettay seeda e mayre ko wadi en wawataande addude de fo hinde juuti be maki falam yutawaffa sallallahu alayhi wa sallam nelaado sallallahu alayhi wa sallam be fejjinali illa ba'da an akmala Allah bihi ad-din si wona baawo Allah timminirde nelaado on diinaka wa tamma bihi an-ni'ma utimminiri sabu nelaado sallallahu alayhi wa sallam kadi neemaaji di wa anzala alayhi Allah on tikkine do nelaadon qawluhu ta'ala qawlihi ta'ala al yawma akmaltu lakum dinakum hande mitimmini e do modon e neema angon wa atmamtu alaykum ni'mati mitimmini e do modon dina anka wa atmamtu alaykum ni'mati mitimmini e do modon neemaaji andin wa raditu lakum al islam dinan mi weltorani ke on islamo yewonu dina nazalat hadhihi al-ayatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam oro aya jippi nelado sallallahu alaihi wasallam wa huwa waqifun fi arafah tayni lado no dari
kafello arafa bimaana nyande jeenay donkin fi hajjatil wida e hajju wayna gongol bimaana ko do hajju ne laldo son sallama hajji tay kade ko nyalaande juma wa asha ba'daha ba'oro ba'o bimaana jippagolodo aya tay aya on ko jippi ko e donkin ne laldo son sallam be wuriti ba'o dun don jombente be fe'ini e bimaana e lewru hikkitin dum jombente on sallallahu alayhi wa sallam holli odo aya ko jippi imma nelaado ko wuriti bawti dun don ko lebbi didi ma ko manki dun don seeda sallallahu alayhi wa sallam wa aasha ba'daha nelaado wuri bawo jippagolodo aya mudda yasira mudda maana fandudo wanta qala ila rafiqil aala ontuma be eggibe hoti kajomi mabbe subhanahu wa ta'ala wa taraka ummatahu be acci mofte mabbe den alal mahajjatil baydai bimaana be acci mofte mabbe den do lawol danewol lawol labugol lawol hentingol laylo ha kana hariha jemma maggolon no way wa nyalorma ka islam sida rewde allah foti ko jemma foti ko nyalorma foti niwra no wodi foti no labi ara lawol gol hingol henti la yazighu anha illa halik akkitata onyo engol do lawol sibona neddo halki don ne lado son sallam makirinom taraktukum ala albaydai layliha kanahariha mi akion e do lawol labugol jemma maggol no wa nyalorma maggol e makila yazighu anha ba'di illa halik onyo ta ko akkita gol do lawol bawan sibona neddo halki do wali yad billah Sheikh Fawzan e maki wa fi hadhihi alayati Yodo aya shahadatun min Allah sede immordo ka Allah ta'ala ala kamali hada din e dowtim mugol ka do dina wa shumulihi e hubitugol ka do dina li masalihil ibadi mu'iriji jiyan jiyabe ben wa halli qadayahum bima'na e firtugol kala problem ji mabbe din hebana di solution wa mashakilihi mushkilaji mabbe din ila antaquma sa'a hadar ngangal daro wa huwa salihun kado dina ko mojjanka li kulli zamanin wa makan kala nokku e kala zaman la yahtajuna ba'dahu ila shari'atin ukhra jama'un haton jinaba on laadu sallallahu alayhi wa sallam e sharia go aw ila kitabin yanzil be haton jinaka de deftete jippotonde aw ila rasulin yub'ath be haton jinaka de nelaade yo nele ba'da rasul sallallahu alayhi wa sallam fama min qadhiyatin ala fiyake tajidu wado wama nazilatin tanzil ala kadiko yanata illa ila yawmil qiyamah hadar ngangal daro illa wa fi shari'ati muhammadin sallallahu alaihi wasallam halliha hasiwanano ka shari'a neladu sallam ko solution on don bone wado madun konko wadido wal hukmu fiha e nyaawu gol konko wadido walakin nasha'ana kunitum fiha ka um fi man yuhsinu al istinbat wal istidlal ko bembe tawata haray no waawi suutude nyaawoje den adda dalillaaji den fil ahkami wal qadaya e nyaawoje den e fiyaakuuji wadudin fa idha tawaffara ahlul ilm itay karamako be ben wodama wa ahlul ijtihad karamako be tinnotobe ka suutugol nyaawoje dinakan tatawaffara fihi mushurutul ijtihad tawa shartiji tinna gol ka suutugol nyaawoje den timmi e mabbe fa inna hadhi shari'atu kamila kado dinako katimmuka wa fiha halul mashakil kulliha kala mushkilaji din no wodi solution majji e der kado dina wa inna ma yahsulu naqsu rabbin dinarande min nahiyatina nahnu ko e meden enen woni ko de iwrata min nahiyat qusurul ilm ustai ko kafandugol gandal wa adami idraki ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala e kawate de famugol ko Allah tabaraka taala jippini ko aw min nahiyatil hawa ma araku jokugol belede bi an yakuna hunaka hawa ara belede no ton yasrifu anil haqq yiltaide bani adama on e jokkugol gonga on ko wadi jokkugol gonga yadata e belede ko du wadi Allah tabaraka taala yo amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa amma on huldo daroya gol yeso jomi makko o hadi wonki makko ki ga e jokkugol belede makko Allah tabaraka taala wi fa illam yu'minu bika fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum ita yaray be jokkali ma annilaado sallallahu alaihi wasallam ando haray ko beleede mabbe den woni ko be jokki jokkugol beleede yaadata e sharia Allah tabaaraku ta'aala
odo wadi no are hadith no manela sallallahu alaihi wasallam be maki la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi goddo e modon gomdinta ha hara belede makko den no iwtire baaw ko mi addi ko tawasi tay ko wala da ko fala da ko wali kedo ko nela sallallahu alaihi wasallam fala ko wali kedo hara accitay an ko fala da ko jokka ko nela sallallahu alaihi wasallam haddi ko wa illa sitayuna jokkugol belede fa hada dinu salihun kado dinai ka mojjani wa shamilun hika hubiti wa kamilun hika timmi qad aghana Allahu bihi al-ummata al-islamiyya Allahu al-diniri kado dina de do mofte islam ila an taquma sa'a idha ma alimta bihi haqqa al-amal idha ma amilta bihi haqqa al-amal itawine don gollitiri kado dina tigiri wa raja'ta ilayhi fi umuriha aruttike kado dina e dendanangal fiya kuji makka on haray atawai kado dina no timmi Allah ta'ala Allah todo wi fa inta nazatum fi shay'in farudduhu ila Allah kala hunde de podo dirdon e mudum ruttende ka Allah tabaarak wa ta'ala ar-raddu ila Allah huwa ar-raddu ila kitabillah ruttugol podo direden ka Allah ko ruttugol de ka deftere Allah war-raddu ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ruttugol enelaado ba'da wafati huwa ar-raddu ila sunnati ruttugol ka sunna enelaado sallallahu alaihi wasallam qala ta'ala wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in kala al-qulutun dirdon e mudum fa hukmuhu ila Allah ara nyaawore mun den ko ka Allah tabaarak wa ta'ala woni fadil aya odo aya mu Allah tabaarak wa ta'ala wi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaykum ni'mati fiha raddun 'ala alladhina yarmuna ash-shari'ata al-islamiyya bil-qusur odo aya no e makko raddu ruttu do bebe wonbe wiude wonde ma shari'a islam on timma aw in-naqs min al-mulahida imorde be do yimbe be tawata ala dina wa zanadika e be do nafigibe aw ansafil muta'allimin ma be do yimbe be tawata ko aw jangi ko jangube alladina qasarat afhamum an idrak asrar hadhihi shari'a ta be famalika do shari'a fa nasabul qusura ila shari'a be wi odo shari'a islam ko duyti do maana o jetta fiya kuji anna dim fu do wada wolay tum be naray dina kan dun don ko ka julirde amma do haray na dina kan woni ko yewtata do walam ya'lam bi andali anna al-qusura min 'indihim hum ko kambe woni be tawata hakkile mudun den no rabbidi fa fiya raddun odo aya kadino e makko ruttugol manita hama shari'a bin nafs kala yudo kado shari'a no duiti wa anna lam tatanawal hajati al-ibadi wa masali al-ibad ila an taquma sa'a wonde maray dinaka ko ka yewti ko fiina laado sallallahu alaihi wasallam no wurir nonon e sahabaabe ben ka yewtali fi wara yimbe ko ni wiwde ni hande haray shari'a on yewtali fi affaire no lamorte haray dun don Allah on ko accani ko jiyaabe makko ben dun ko fenaane non odo shari'a islam o yewti fi no lamorte o yewti fi dofta go lambe ne laado sallallahu alaihi wasallam be lamike baaw mabbe sahabaabe lamike idan shari'a islam on o accali lawol siona o bangini dun don aw qala innaha makhsusa bizaman al-awwal ma wobbe go inna haray tigiri odo sharia ondo haray ko zamanu fejjuno don hande awata innude odo zaman matalan yo sonnaajo buumo o jodo tun ka suudu ara o yata hay nokku haray zamanu on samzi sheikhom be makili anna katiran min al-juhali ko duudi e yimbe majjube ben idha qila lahum sibe wiyanama hada al-hukmu ash-shar'i ko ndo woni ko sharia on nyaawi qalu be wiya هذا زمان الرسول صلى الله عليه وسلم والزمان الاول دونكو فوندو نلادو زمان ارانو اما الان تغيرت الاحوال وتبدلت الامور جوني هاري تيغري الحالي دي انسانزي بيجي دي تيغري دي واتيتيك والاحكام الشرعيه هذه لاناس مضوا اي نياوجي دي وندا وولد دو كفيين بي فيجو بي بن ولي مشاكل انتات كفي مشكلاجي فيجو دي يقولون هذا يبي ولا دوندو وهذا كفر بالله عز وجل kala wiudo dun do janganaado aya ma janganaado hadith o wi'a dun do ko fi fejjube ben menen men data do dun do ko kefera ko ko fennugol kadi Allah tabaara taala kala wiudo ngal yawma akmaltu lakum dinakum akmalallahu dina li hadhihi umma Allah on timmina ni deedo mofte kaado dina ila an taquma sa'a hadar ngangal daro li kulli zamanin wonande kala zaman ardo wali kulli makanin e kala nokku wa li kulli jaylin minan nas e kala jama'a yimbe bin wa fi raddun no yodo aya kadi ruttugol ala al mubtadi'a be do yimbe bida alladhina yuhdithuna ibada min 'indi anfusihim be tawata sinche dewe be sinche na de hore mabbe
wayansibunaha ila ad-din bidamba dindon bimana bid'aji kadina walaysa laha dalilun dindon imara dalil imorde kadeftere Allah e ka sunna nela rasul sallam wa inna mabtada'uha bistihsanihim dindon bid'aji be kredi agati be vraiment arai dun do kadino mu'i aw bi taqlidihi mara ko wobbe go kredi be nyentina de liman yusinuna bi dhanna be betawata hibe sikki be sikke moje minal mukharrifin imorde be do yimbe fekkindotobe wa ashabil matami' wa shahawat e jomira be tamauji e tuyuji wa yuhdithuna fi ad-din ibada be sinca kader dina bid'aji ma anzala Allah biha min sultan ara Allah on jippina nali di hujja wa qad qala sallallahu alaihi wasallam nela romaki man ahdatha fi amrina kala sinchudo fuddi e der kado dina amen malaysa minu ko tawata jeyaka makka fa huwa raddun wa qala alaihi salatu wassalam wa iyyakum wa muhdathatil umur mi hadi on e piji sinchaade din kadina fa inna kulla muhdathatin kala ko sincha ka der dina bid'a wa kulla bid'atin dalala falladhi yuhdisu ibada kala won do sinchude dewe laysa laha dalilun min kitabillah harade ala dalil ka deftere Allah wala min sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam harade ala ka di dalil ka sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innahu muttahimun li hadha ad-din bi adami at-tamam aray otuki ka do dina o wi idina kan wondema otuki ka wondema katimma wa huwa yuridu an yukammila ad-dina min indi haray mufalati min dina kan kamako wala ya'tarif bi takmilillahi lahu odo giritake wonde allah on timmini dina kan fama lam yakun dinan fi ahadi an-nabi sallallahu alaihi wasallam kala ko wonano dina feondo ne laado sallallahu alaihi wasallam fa innahu la yakunu dinan min ba'di kun don wonata dina bawo nelado abadan wa hadha raddun ala at-tawa'if dun don rutti feddeji din fop foti ko wi'obe kaado dina hina kala zaman ma dun kaado dina bi ma'ana hina ko fi fijjunobe ben foti ko wi'obe ben kaado dina ka yewta fi piji din fo ki karotti dido feddeji fo fala majala liziyadati fi ala lawol no beydire kadina walan nuqsan wana kadi uduite wala majala litashkik wana kadi sikintingol jamaa'un wattalbis e jilbingol e do mabbe wi'a bi anna la yasluhu ya ahli zaman al mutaakhir ka do dina haray ka hawrundira e odo zaman sakkitido allah wi al yawma akmaltu lakum dinakum hande mitimminani on dina modon kan hada kalamullah subhanahu wa ta'ala undo ko Allah wi dum wa huwa asdaqul qa'ilin ko kanko woni burdo gongude e dendanangal wolobe be ko do aya kadi woni jippi sakkitido jippade ne laado sallam dum do ko sede no way wa tampo mo Allah won tampi e hore kaado dina wonde ma o timminika e kala kadi ko tawata nafore jiyabe benno e mudum mojjere mabbe no e mudum kaaduna e kala akhira Allah subhanahu wa ta'ala yewti dum ne laado sallam ruwan nelado sallallahu alaihi wasallam be maki ala annabajo mu Allah hon nelata si wona ko farillay hore makko yo bangina mofte makko den kala mojjere ndo andani be hurentina be kala bone mo andani be ruwan nelado sallallahu alaihi wasallam atto Allah on jettutude be hari be wadi dun do eni wad dalilu ala mautihi dalil tindin do wonde ma nelado sallallahu alaihi wasallam be fatike qawlu ta'ala Allah to do wi innaka no ammayitun ko amayo Allah on inali anka maido o inni innaka mayitun anko amayo dum do ko informu gol nelado sallallahu alaihi wasallam wa innahum no kambe kadi heddibe be mayituna ko be mayobe thumma yawmal qiyamati hoti nyande dargal inda rabbikum ko kajomi modon takhtasimun woni ko wenjondiroito woni ko wenjondiroito hara yottinano yottinaka menen men famuno men famali haray dun do ko nyande dargal woni ko watta wana Allah wiri non kullu nafsin dha'iqatul maut dendanangal wonki dha'iqatul mauti ko meeday dum mayde nelaalo sallallahu alaihi wasallam no naati e odo kullu nafsin wana non Allah tabaaraka wa ta'ala ha accali hay goto ko hore leedi do e annababe be oneli ben si wona o jettitibe annabi Isa o banti on don ka sakkitorde zaman kadi o jetti tay wonki makko kin aray ko dum do woni ko yondire o do darsu hada wa billahi at-tawfiq sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in
kontu ngodo qaida maadi do qaida di Sheikh Fawzan addi do ko di muhimun jiddan wonande talibul ilm ko do wadi janguden dino di woni rinom firden talibul ilm o jogiti kedun do surtout o jangi wala dun do faami harayno wodino wawa defandirde dina makko kan hara goddo addali jilbayeji ukka e makko ada billahi tawfiq falam mastaqarra bil madinati bayna ladom bi nyibi madina umira be yamira e tawayno mahano no masano ko go amara bi maana ne ladon yamiri fo mun no way sellude umira bi maana allah o yamiri ne ladon amara no way wonde ne ladon yamiri mofte mabbe de la alla umira hada azhar umira ne ladon yamira bi baqiyati shara'i al-islam ninnugol shariaaji islam hedditi di mislu zakati wana itugol zakaw wa sawmi e korkakan wal hajji e hajjungun wal jihadi e wadugol jihadi on wal adhani e noddingol gol wal amri bil ma'ruf e yamirgol ko moddi ko wanahi anil munkari hadugol ko boni wa ghairi dhalika e ko wana dun do min shara'i al islam imorde shariaaji islam ding akada ala hadha nelado woni do dun do ashara sinina dubi sappo mi bangina shariaaji islam ding wa ba'daha bawdi do dubi sappo to wufiya be fati salawatullahi wa salamu alayhi yo mantore allah on den e kisi makko woni do mabbe wa dinuhu dinu mabbe kam baqin ko heddotoka wa hadha ko ko yewta do dinuhu ko dun do woni dina nelado kan nuddugole tawhid hada e shirku yamira ko boni yamira ko moddi hada ko boni la khaira moddere ala illa dallal ummata ali si wona nelado sallallahu alaihi wasallam tindini mofte de ngedo nendo moddere wala sharra boni ala illa haddaraha minhu si wona nelado rentini mofte de ngon don boni wal khairu alladhi dalla ali moddere de nelado tindini de ngemudun at tawhid ko wotindingol allah wa jami'u ma yuhibbu allah wa yarda e kala ko welata allah ta mo yidi dum no welama الشر الذي حذر منه نلادو بوني موبي رينتي دون مودون الشرك كفيدو غول الله وجميع ما يكره الله ويأبى ادندنانغال كو الله اون اني كون اوسالي باث الله الى الناس كافا الله نيل نلار صلى الله عليه وسلم ادندنانغال يمبي وافترض الله طاعته الله فرلي دوفتا غول نلادون على جميع الثقلين ادو دندنانغال تدكو يجيدين ديل الجن والانس wa dalilu sayde on wonde allah on nilina lado e dendanangal tagorenen qawlu ta'ala allah to do wi qul ya ayyuhan nas kono yo yimbe inni no min rasulullahi kum min lad allah ilaykum e modon jami'an on dendangal wa akmala allah bihi din allah on timminire nelado on kado dina wa dalil sayde on qawlu ta'ala allah wi al yawma hande akmaltu lakum dinakum itimminani on dina modon kan wa atmamtu alaykum ni'mati mitimmine do modon nema ngon wa raditu lakum al-islam deenan yuntaranikum islam yunu dina modo wa dalilu ala mautih dalil tindi no wonde nelado son sallam be fatoto qawlu ta'ala allah to do wi innaka nan mayitun ku amayo wa innahum no kambe mayituna ko be mayobe humma innakum huti ono yawmal qiyamah nyande dargal do kadi dalil no do yimbe be wonde mabbe immintinete ko do wadi cerno wi o yeso do wannasu idha matu thumma indakum huti ono yawmal qiyamati nyande dargal inda rabbikum ukajoy modon takhtasimun woni ko wenjondiroyton adaw billahi tawfiq.